Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ngaren jokken windande nde bismillah en ngari e golle. Joni hande ko alif lam ara ha tongu mim alif jowiɗo nunorak alif lam ara ha tongu ay jubriya mimarak arrahmanir rahim nan ɗon gadden mim lam kef jubriya wotajjo mimarak alif lam ay del ay jubriya nunorak kaɗen ɗo alhamdulillah on jangino e windande dow nde en jaltinino hen fodde 12 joni kadi ganden ɗen 12 ala hen yaltude ko yahata ɗo ko on ji mbaɗen ni ha ɓuran ɗum yawde famde ha gannon alkuɗe tan jangirte ko jangete ko ayi ɗo wino ba o nani ay sino o nani ay mim o nani alif o nani lam o nani ha saqir o nani ara o nani ay ha tungu o nani ay nunara ko o nani ay yanara o nani wadde 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ndewni hen del 11 ayna baali ɗo 12 rabbil alamina ɗo arrahmani rahim kam artiɗo oɗo arrahmani rahimi kanko artiɗo law gotol wona joni noon mim lam kef wala kef o ɓeydi hen hande ayi jubriya arti wotaƴƴo o woni wow ayi mimarak alif lam del jubriya nunarak wadde hande maliki yawmiddini o ko kefo tan e wowo nani ayde wa yawde ɗo tan joni haybiga 10 11 12 13 14 ay 14 har feere tuggitan ɗo 14 har feere yalti e nder nogas e jeetati har feere janggetede nde ustaki ustima ɗum ɗo tan yalti hen joni a faami deke sa waɗi ni henne ɗum ɗo so yalti hen te ko nogas o goo mbiyeɗa woni ɗo e nder fatiha ndeke andi ndeke tuggude tan bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmiddin mi heeɓi hen karfeje 14 ayi ndeke fatiha ko waɗi sembe ɓe cuɓi jangguinde cukalel ngel ba señiije mimara ko codol jangde cukalel ngel sembe kako mbaɗi wona meeɗe ko gandal comingal e nder gandal wono fatiha ko mofti hen kono heewi haaltako ɗo wadde ayi ɗi woni ba siñiije mimarak alif lam e lam ndenina wiya lam ha saqiru alif ɗo ko lam ɗo woni ara o ha tongu mim alif ko jowiɗo dow nunarak alif lam ara ha tongu jubriya mimarak ɗum woni bismillahi rrahmani rrahim ɗeɗo karfaye 10 mbindi ɗum ay oɗo ba e oɗo sin e oɗo mim e oɗo alif e oɗo lam oɗo ha saqir oɗo ara oɗo ha tongu o nunira yanara 10 woni ɗo ɗum windira bismillahi rrahmani rrahim
alhamdulillahi rabbil alamina ko del tan ɓeydi hen e oɗo ayna gasi woni o e o ɓeydi hen ko heddi ko fof nanga arrahmanire kam arti ɗo maliki yawmiddin keɓɗa hen keef wow gasi keef tan wownani wadde ɗo kala ka janggani ɗo andu ko ɗo ɗiggani ene famni ɗo kanda janggani ɗo andu ko ɗo ma woni ɗiggani taw ɗo ko arani e sañe ha mbawa andude no windirte aɗa ƴetta ɗega alkule aɗa nattodira aɗa yiɗi waɗa ko ɓiɗɗa ko wadde sa yami bisimillahi rahmani rahim ma taw hen ba tawa hen siñiji tawa hen mimarak tawa hen allif e laam ha saqiru allif lam ara ha tongu mim allif joyi nunirak allif lam ara ha tongu jumla mimarak haɗeni alhamdulillahi rabbil alamin allif e lam ha cewɗe mimimo fof ɗon toon ko del o goto ɓeyti o moni oɗo nan ga oɗo nan toon oɗo nan toon ɗiɗi nan toon o goto ɓeydi hen nani ko heddi ko fof nanɗo oɗo arrahmani rahim arti ɗo hene net maliki yawmiddin ay maliki o mimo e laamo nanduga keefo o moni jubriya nana dow wo o tan ɓeydi nani mimarak allif lam del jubriya nunirak en doga henne ɗum woni jangde men ɗum ɗo son mbawi noon on gandat wonde ko janggoton ko jangde codol ɗum ɗo woni faati e jahowo deftere ma guddita ganda ko jangata ko ene wawi windade hen ko heewi kono noon jawanan mbiya ko jang ko heewani aɗa funta hoorema aɗa ɗum ɗo jangganoma janguitama andu anda ko heete ko ɗeɗo kafe hen so mbawaka ala ko mbawɗa windude hay batte kala ko winda jangata ɗe tan woni ko jangete ko windete ko joni aɗa holle noon holno sañirte mbasa ɗum yawde ko gandal ko qur'ana ko kañumɗa hen mbawɗa a windide baraji muɗum ha timma kaɗen ɗo kadi ƴette kuɗi mon e carnet ji mon mbañiro janggon ɗigga numéro o nan ɗon ko 00221 77 906 14 mbaɗa yaya jiya o saabu gara kala ka jiɗo nade naneɗa a yiɗa gacca ay go welnaki men aɗa yiiɗi gara a yiɗa joɗɗa gara min kalama sarɗiji aɗi welma naata yiɗa gacca hay go welnaki men a yi janggude jangga a yiɗa gacca wassalam